yettere Demba Diadia mo noddimi téléphone omo wonno Dakar mo wi kam Djengui Bambado ɗi heddi wurde na ɓeyi ko min kaldata mo wi kam so pullo gorko noddima aɗa wawi ɗum motade mbimi fulɓe tan keɗima mo wi mbiɗo fokkita joni joni miɗo yiiɗi fodde wele gara ko Dakar ko gimboram miɗo yiiɗi o téléphone ko tintindema miɗo yiiɗi kawɗen to galle am to weli gara saka an idi kam toon faɗɗa kam miɗo ara soko min idima toon min heɗima a tawa kam ɗum noddirimami mi laari sukaɓe wambaɓe ministre suudu golle amen o Sirif Bambado e mbaɗam Issa e Fatimata Mbaɗo e nawɗo mum Adama Mayɗo e Jalimakal min kuɓɓi oto o ɓasara am bulo o ɓutte jammin ƴoogi hen ndeke ko haalanino ɓe garage wotirɗe si Djengui Bambado ari ɗo mbo anda galle kala kollo e ɗum galle am o ñanda liggotako bapullo ɓe cottini garage ɓe itti ɗum to marteleɗi gara ɓe gaddi heede gendarmerie mairie o ɓe coyni kam tam ɓurɗo mawnude artigue o ko ɗo sare mum ɗo on min jokki wote ɗum ha galle Demba Diadia Djengui fayi ko yettinoma mo yaltini guluje nayi mbuɗu mo rokki joom wotiro o yiɗum yaha ɓen mboni so neɗɗo o liggima ñallal heeɓi temedde ɗiɗi ha heewi on suurni yeehi galle mum firti pucci mum no waali soɗoy tew boɗejo Demba wi ko min noddimma mbiɗo yiɗi mbaɗnomi ɓoggolta ko inde am tawi minen jawtede pullo gorko o feere won nde ɗi ñaari ciɗɗo ko ñaaki wallahi mo jolni ngo e poche mo yaltini ujunnaje sappo boyi no yiɗi bom mo hokki saralla mo yeyi to hurgo mbo arti mo yaltini gulɗi sappo boyi ɓoggol jiɗi mbaɗanami minen kam min dartondiri min gandi hande kolli mbaɗat wallahi aɗa andi ko ni dawaɗe jiiɗata koɗo tedduɗa ɗi jaaru ɓacuɗi to ɗi jaloya jaleɗe rawani o nguru tiinde ngu ñorima tan ɗo jali e yaɓɓoɗo wattu buuɓi ɗi mbogandi wogeɗo yomami ɓam mo yaltini guluje sappo o yi ɓoggollam jimmi mo raɓɓiɗi haala capanɗe jeenayyi wuluri Demba Diadia ottulayi ko wonno ɗon ko fo luuki kanko waɗana ɓoggol mbiɗa ho hakkunde basaru e ɓoggol man ko mari
hakkillaaji ngañ demba nani babullah ɗi fof ko ɓoggi gadi Seydi aɗa andi ko ndettugere wi hare welani kono koye bamarankore a ko kelle mandi oɗon gandi mawnude artike ene ɓuuri welde diallo wona gotum sabu ko guerte beeli fof a yiyam mbaɗo huuɗo ene yeeya ko min haalingol koɗon welde artike ene ɓuuri welde diallo mbaɗen golle jokkodiren teddodiren koɗodiren pewjiren hollodiren amniyeji moƴƴi aɗa andi leƴƴi kewɗi ɓe keɓi koɓe keɓata ko ko luural fulɓe woni dalilu wona ko fulɓe luuri ko isken ɓe keɓtaɗo beldigal fulɓe juutani eɗen foti haɓade so en belti woto en jamtodir bisimilla ma bambari gembe selli bambare ɓe alaji demba mi wi on ko wiite alaji demba ko ene heewi aduna tokora baba am alaji demba ari jawdi hatta mayde cuusal hatta mayde so gandal haɗanno mayde jawdi haɗanno mayde allah jo jibril mayka jaw banna 81 wulunje capanɗe joyi mum ɗum tan kay temedere wulunde fof ko goto wayi ko waɗi anna ko inde tan demba woɓɓe jotto mbiyama min mi yiɗa inde so haala golle dokkoɗe inde a heɓata inde nden ko damal de so fiyama tan ma nane to waɗɗi
meeɗi wadde jamani e nder leydi mari kullo hono nan a yamama o honno ko bañƴe gara arino e wattu wambaɓe mbiyamo doma noonu domama fofo ɗum firtata ñande nawnari hen ngol heddi joni ko omo heeɗa ɗum o mo timmata ɗo adunoɓe mbiyanno gueɗel kumba yero doma noonu domama o ɓooyi domde wonkiji ɗum mbiyamo ɓennano ɗon artoyi o ñan ko kanko ɗum hande ko hiiro ko ɗum ko hakkude mi alaji Demba ɗo ɗo tugude Demba ɗum woni Demba torodo mi wi on ko torodo mo torlaki mo ñamadi barke nduguuri suguduji baranneje pullo laaɓa keɓeje ndu fo ɗo korokiraɗe bandum en jaam yalla waala te hewɓe nantinaki ɗo ɓe cikka ko ƴeftugol martu ina fusoya kaliranje janane wona ɗum de sabu sa ɓuuri welde ko yiɗade ma hirande e bottari o yedita ko debbo mum defata yeddana ko okkete ko baali ko torodo belɗo domde belɗo galle moƴƴuɗo jikke mbawɗo teddugal albarka ma nde wonno aɗa mawni artike ndaara Mariama en so gorko ɗi mala ko gueɗe tati Allah idotoma rokkude a heeɓide Allah yi Demba torodo ndesa ko jiɗɗa he ko yimma jibina ɓiɓɓe ko jiɗɗa he ko yiɗma mbamna ko jiɗɗa he ko yiɗma miita ko jiɗɗa he ko yiɗma nde min jotti diidol galle ngol ko rewɓe ɓe jiiɗi minen jaɓɓade o woni Abdoulaye Hawa o yaltini biyeji kesi yo yi Bambado debbo onon gandi Cheikh Kulleri kañum haalata ɗi ko nguɗum ɓe ñaɗiniɗo fawru janggo ko an aynoyta baali mi yergi ha ɓoy wiya fawru aɗa namna hunde mi wi noppi am ɗi nani kono mi jaɓa mbiɗa andi ɓe firtinaɓe jaɓɗa yayi mbiya baali janggo alaji jangi wona añɓede ko anduɓe no ɓe baalirani jikku mayru ɗoyamo ande ɓe dottiɓe mbi fawru ɓayri yimɓe ɓe fof gari an a jiɗɗine to geddu baali ɗo yala alaɗi galliya kam ɗon anata yota ka leydi ɗum mbiɗu holake o waɗa balde ɓe gari ɗo he inde Alaji Bakary Konte Gambi Sara mi meeɗi yaade kanko ko sarankulle moƴƴo ceernajo antuɗo Konte jara mbimo Konte o yi kam nam mbimi Alaji Bakary ɗum ɓokkinango o estoni geññani o yi kam jaare ta ko gumbo a wayre hande ko hiiro ayi hande no piddirmi sana Seydi ko waydi waɗi walaɗa saɗiɗo miɗo dawani guiɗo aɗa andi naari a watta so mbawɗo hawri e mbawɗo ɗon watta jeddi yaware ala ɗon Demba torodo
kala no nanirnomi yimɓe ndeke ɗi manque ni haala Bambado hewɓe ngari min heddinomi arande kaɗi welti ɗo ha balɗe sappo yeeso to banjul nantami nen to galle alaji demba ɗoto yolɓe antamin kowti sa jippanima joɓɓinde moƴƴi ɓe gaari he inde malaw keɓe mo joɗi seera kunda mami an kala to jaaɗa mi nani a rokkete majji a rokkete gaari walla ñale mbimi on wattu tawi jarga o ɗi ɗokkimi terel galle nema kunko o wi hakkude Simon o woni Mamadou Ba e senge walla min jogui wadde galle maɗe min jogui maçon o neɗɗo yiidi e hewɓe ɗe alaji demba bisimilla ma alaji Djengui a waɗa ɓeeɗami tusoyɗaɗoyade ayyo Ablaye Diallo mo jiiɗa waɗa waɗe dayiɗon mbiɗo mbajum par ce que mone alaji janggo ko nana o banda mo nana inde mum tan gandon ɗo gaddi gal Abdoulaye Diallo kono jombaki o wiite ba o woni Jeebu Gueye jeebu dem jeebu Gueye mawɗo suudu o kay ko kabal on tampere ala ko Jeebu Gueye on ɗo wi ɗum ɗeɗe ɗo ɓe ndewat ɗo ɓe ndew mawɗo suudu o waɗi pende korka balde gorka balde de a sikkata hirdaki sa jeebu Gueye cheikh mam cowiɗo wamnataɓe neɗɗum kandi andi ko ɗum weewi Allah lamɗo o weeto jeebu Gueye yeƴittake mawɗo suudu mo jogol makko bonani on woni korka yeƴettake ɗum Abdoulaye ɓurɗo Abdoulaye on woni Abdoulaye Diallo wela arɗude kono noon o yeƴettake ɗo Diallo si a waɗi an alaji Djengui Bambado so a lowi kaset tinnoɗen an haali ɗo mbiɗa ande haali ɗum mbiɗa baɗo mo ganduɗa ko baɗal kesal tan jimtorto mo wawa ligge ñeñako wallahi baɗo wono badduɗen ne dembatoroɗo ni ene saɗi koye baɗo wono badduɗen ne jibi jamankani ene saɗi koye temdere wulure ɓiɓɓe meɗen ɓe jayi calminoymo mo wiɓe onon dokkal mon ɗiɗo kono paade daw hal fof gaddanoye en babaji mon babaji meɗen ɗi o wi hani ɗumen babaji mon ɗiɗo o wi ɗume yo gaddanoye en babaji meɗen ɗi ko ɓen taw ɓurmi sohli onon ɓen mbi o he gasoil wala men mi waɗi ɗo wal itto 2000 mo ɗumen coɗo gasoil garon tawi on ɗuma gasoil baranni fer yerojo ammo on ɓe mbiyata Fati Seydi kanko e sambajo maɗa on woni jalima kam balɗe buteji maɓɓe jooɗi hendu eɓe jooɗi e 55 fadi he ɓe jayi ɓe kaaliɗo galle en ɓe jayi ɓe kaaliɗo galle en nattuɗen ɗe passor maɗa DID dogowo 100 e noon ayɗan ko feji ɗon mo ɓappiɗa wona jombo yalta feji men ɗi jooɗi hen o wiyo o gari ko mi wiyono o gari mi jippimi aéroport Dakar nganniyimi ko
leydi ndi ko kalɗen haala leñol ngol ko mantuɗon leñol ngol ko mawniɗon leñol ngol wona e nder leydi e nafaɗum koye ɗanɗide hen kala ɗanɗiyenke tawa ɓiirimɓe ɗiɗo ndendi jibinima si a arti e leydi aɗa foti waɗande jelisanateji alaji jogi Bambado walla ɓiɓɓe maɓɓe ɓe mbaɗanaɓe ko wiyete ñii e bononɓe men ko min wiyo garon si a faala neño ligganoma ko ratata ɗode mo nangude golle mum ɗe mbaɗanamo anni e maɗa ko jaafeɗamo mi hokkon ɗigaari ɓeewa ngaari ɓeewa si fayanni hen a tawat kallon kon ko ni foti fatude no kuufel kalle jogori ngel kuɓde ni sa yiɗan ngaari ɓeewa kalle ɗe fotino ɗumde ni ndi ala tewu mo wiminen maafe moɗon hiraɓe ɗina o yo naate ɗo ɗusuɗo min naate ɗo ndun suudu suudu babaji makko mbiyeɗeɗo hanko jama goɗon mo konti ujunaje temedere ko monti ujunaje temedere o wi jalisana mbiya alaji Djengui o yaafo ko ɗum ɗo bagginani ɗum ɗo bagginani ɗum ko coggoro ɓeleɗiɗɗino e reportage min beltima Alaji Demba o banda yahaniɗo ha leyɗe tubakoɓe waɗeɓe saabu mi waɗa moni photocopie mi naɓa mo Allemagne mi naɓa mo Nourega mi naɓa mo Suisse mi naɓa mo Espagne mi naɓa mo radio Kolda e radio Dakar radio Bissau woni Demba kala ko dokkuɗa minen juuɗe temedere min nanguirde sabu ko tedduɗo ɓi tedduɗo yalma kan haɗi kirkilla hoddu goɗɗuma hoddu goɗɗuma min geɗanoma seeɗa namma jalma ka wadda hoddu ɗowno lomtima gilami ɗum omo wonde e niraɗo makko ene wiye chefuna o woni chauffeur woɗɗa guitare donna oto omo wonde e miñiraɗo makko ene wiye kalifa on kañ ko fuɗɗu tan waɗa e avion naɓa ɗo ha Mali e balɗe mo fokkiti o Dakar waɗoyi musique tawa a yejitani innorɗo baba ma woni demmatuɗayel ɓurani hendireji hajji on ko togata baba woni demba fatimata baba wona jooɗi université Dakar aɗa andi en jogani ɗo arde koyɗe kewɗe sana Seydi wallahi ya en battunimo wuuri wona gudiraɓe kaso eɓe duwata ko on duwaw dumo yowo e forodu ɓe mbawi wattinde lawol kono ɓe jiida anniya dumo yoɗo oɗo wiya ya Allah okkam nanguede jolɗi heɓa jaati mo forodu oɗo wiya ya Allah dandam nangal ya Allah bandu en ɓattindiroɗo foofali sa hawri e mo yottaki i hammanima ɓattindede foofali Allah tagadima ko sani Alaji Demba toorata yimɓe ɓe kala mo jiiɗa a ittata yitere a rewɓe kala mo jiiɗa ko noon waɗi aɗa andi debbo ko gueɗe tati woni mallum debbo ɗi moƴƴi wela doosa famɗa koyngal yaltugol galle gorko ma woppa guere ɗi tati kala debbo jooɓi ɗuɗi aɗa ɓoyra jeerno min gorko am ɗum mandi mi nafataka ma yoni rewɓe wambaɓe fof ina calminama ɗumum min ɓurɗo ɗon woni tooma on ko debbo makan penda ko debbo makan ɓe ngari to jalisana mamare on woni debbo makko makko on wiyama mamare gila tannani omo salminama dewde hen ɗo woni Maymuna omo salminama
ansara ko ɗon sana ɓoli sakkosaji ɗi e fetelaaji ɗe mo salminama en gari to rewɓe buuba woni bambaɗo mbiteɗo buuba jooɗi ɗo joni joni koye tan ko jogoriɗi hoɗum mbiteɗo hasanatu mariama jidde ɓeɗo fof calminima fatimata kay ene tawtoraɗo joom bajjam mo mayminali simi noddimo ɗo laaɓi ɗi tan en jaakino hiiɗo omo salminama min jaɓi min beltanma hay huude ala ko heddi faynatma ko kanko mbiyatmi o feeringam rokkude ngaari ɓeyditani ko kanko kadi mbiyatmi jaɓi musidere nde sali wawen aɗa andi jaado leyɗe e jaado ley leɗɗe jiidaji wona gootum sana seydi ɗum wi ay ko tollol makko en kadi he inde bala moussa o immi Espagne bo noddimi téléphone mo wi aɗa andi ko jirmi mbimi mbiɗo heɗima o wi hono jiiɗammi on galle am ko heewani wadde goode Djengui Bambado ar hoɗon kande bari saɗi ɗum yiyete koye gorko cuuso kande ɗum bari yiyete koye gorko joddiɗo kande bari kanko Moussa Kande noddumi sana mbimi ɗum on mbiteɗo Moussa aɗa andi bo yimiɗa andi mbimo omo yiɗi en yirude guite ko ɓuuri yawde hen sana huɓɓi to oɗo huɓɓumi ga auto min kawɗi ɗo escale walda min jaahi galle makko gaɗa para o yaari onon so pulla noddi on o gara min mbi minen ko min lamɗam fulɓe o wi ko kasen jinmi o limi taw 200 000 o wi wattu ɗum de poche mi haalta ko gaɗanama woɗen neɗɗo artata yawri fanande yimɓe nene Jibrilu okkanno minen guluje temedere to hiiroto sana wi ko Djengui tamidi mbimi ala de min mi halfiniɗi mawɗo o woni wona bandiji ɓarɓe ɗum to waali to guluje temedere mbo limi o wi ɗum ɗo gaari mon ndi en gari he inde baydi kande kande bari nde jottiɗen nde hono wanno ɗo ɗiɗiri waɗa maafe dokkal ngaari yeddodir woni on Bambado ko ngaari ɗiɗiri woni maafe o kaalane kam ko nayi jelu gokkammi on tawa ono ko ɗum paalano kande bari o tawtoraka jonde nde kono ko renande kande bari dembo ngayi hay sa okki minen gerogal yolat Touré Assane Touré Touré mo Assane Touré ɗo ko juurigal Assane Touré ko jooɗi gaɗa para Kolda gaɗa para alaaji miɗo ñaaguima he oɗo kasen ngol ɓoggol balata wona ngol gas haalani ko haala elen jewta sabu la caniraɓe Sadio Baɓe on jibini Mody Ba wodanimi alaaji gaynam o jooɗodi e sehlaɓe makko yonɓe rendidirɓe makko yonɓe ko suuɗiya ko feeñi enen nodda ɗo alaaji ceerno toɗi men enen nodda ɗo alaaji Mansa Deme kadduɓe ƴettaɗo en jaɓitta ɗo Bakary Ñaali e Yero Ñaali e Hawa Ñaali on Bakary Ñaali mi suddanimi bedda e ɓe ɓen ko ɓe jata juulde e mama juulde o si
woni sede sogra faade ɗum ɓen dari jewoɗa alaji jommi bambaɗo fulɓe timmuɓe fulɓe gila fulɓe kewade meɗen hirde men nde yaajani e dartu gisa kono ndeni yaaji e jomaɓe kattiyalde ndu fitani jooɗiɗo